walla ko an heñi sa wayi noon tan peloje gonta hakkude yimɓe nde tawno so yimɓe dolodiri pelondirta ko heddi ko e batte renndo ngo walla leñol ngol mi ɓooyi wiide jontaɗo meɗen walla jiɗaɗo meɗen gise ko nattuɗo wawande hoore muɗum walla nattuɗo yiyeede sa sakkanani hoore ma feere tan sa renaki a ibat ko heddi ko neɗɗo ɓuri andude Musa o mi ƴettini ɗum babam woni ɗum jokko so tawi neɗɗo andanani hoore mum walla fewjanani hoore mum ko statut par ce que yimɓe ko ñawoɓe ko yiyoɓe Moussa joni to woni ɗo ko mayi haalno joni ko hayso yiiɗi ɓornade pantalon hankkadi renndo ngo jaɓata wan noon ittimo to wonno oɗo fawimo nokku so tawi ɓurani tinnade noon jaadinani hen ko foti adude hen ko wondam kama ko nganumma wallahi woni ɗum ko so tawi renndo waɗima jaalal mum walla waɗima darogal mumen yataw renndo ngo wonto heedanma yataw wonto ngo darnima exact yidde yadara koye golle yadara koye manore yadara koye baɗal dije du hande indi muɗum e daraja muɗum wonto yetti wonko wawno hanki hande yoddani hen so waɗi ɗum hande tan fele so tawi noon hattamo wadde ɗum ko renndo hattamo wadde ɗum ko yimɓe hattamo wadde ɗum ko jamanu gon renndo e ɓen yimɓe e on jamanu so tawi ala ko jarani ɗumen ala ko mbaɗantamo hay hunde guittamo kadi tolno mo wonno o jiɗa nawde mo tolno goɗɗo so ɓooyi waɗat lor mana ɗo hetto no fewi nde famo kaɗanmi ko joguiɗen ko wiyoɓe emine caggal ma wallahi ko gonga jokku golle emine caggal ma laabi wallahi billahi ñande dariɗa birig lewrina maayi aɗa ƴeewa ration sa yeeƴima so ala ko mbaɗɗa e poche ma sarna e gonɗo caggal o fabata ko ɗon ɗum noon addanta moni kala sakkude feere e yiiloyade e absentade e won gueɗe e consacrade e won hunde yarlitare nde jogo hakku jogoro haaɗi han mbeɗa softi mbeɗa waɗa kono noon o e banggue ko fonno arde ko wonko heddi yallah ittan en ɗum kono ko noon rande men wayi yeru ko oɗo waɗata ɗo ko oɗo life ñeeño moderne gila hanki so tawi ko peeruji tempade walla nayyi walla joyi sooda hen moni kala to wonɗo so cliqui téléphone muɗum joni joni ma wirtoɗo life woɗɓe leñol gongol ma wod toɗɗo ni sodirani ene yiɗi sodira tan ko kanko sodanamo anda sodanamo meeɗa yiide ballita baɗowo kopporeje mawɗe mbaɗe hen kono gonam ɗum ko Allah haɗi en ɗum wallahi ko ɗum woni ko woodi en jila e fuuji jeegu ñande pop kala to uddira gila fuɗɗode ha fin ko commande uji ene valide yimɓe ene coodde mbaɗa hen kalis ne mbaɗa hen foof nani go so tawi a udditiɗo joni joni yimɓeɓe a nanni yimɓeɓe kala naɗɗo ma wiye Moussa wallahi ala ko ponmi yiddema ko an tan keɗotomi mbeɗa ñagorno Allah fottudema e life mi weltima kawɗoro woro ɗum ko dorgui c'est vraiment ala photo mi yiɗakima wallahi vraiment ɗum ɗo kay on est une société trop émotive on est trop sensationnel alors kawɗoro gonga nella aɗa andi mboɗo heewi ƴettudema ko konnguɗi mi meeɗi nande aɗa wiya wonde leñol ngol heewi ko guiñoɓe wuurɓe woyɓe maaɓe ɓamtortoɓe sunare c'est effectivement ça mbiyanmi ɗum komo safrani nawɗo nawde maayo ero jam hiire moon bandiraɓe bisimilla laay ça va Bamba laay min kami debbo lombiɗo e moɗon kono je valide vos paroles ay camara kila naane mboɗo jogui tufam ɓernde heɗade on a weltanama Bamba laay bisimilla Bamba laay hokkam seeɗa daña barade sibi Allah seeɗa tan
ça se voit tan hanki kala ko kedda hen mi nawa so Allah jabi yo hanki tan finde mi subaga e nande mi video gorko ne haalda yam wona haaluji di ganduda yumma hedono madum bamma hedono madum taw ko leñol fulbe biddo pullo bio wimi e wimami yimbe be ganduda moftube berde men tan bonande e wadobe yimbe bonande yene dum tan woni affaire goddum ala ho Bro wiani wonde ada wada defet tokoso be mbatma critiquer e be jugement tawto be jetma wada don effort be bitto e video ma gila bamda adanya to hay 100 abonné be mbatma hen féliciter ñene tan be jema bonande wala be mbatma yene bonande taw ko bonande de tan woni berde ma May Camara neddo mo gonduda o andano dañirta ko gurda ko o mo yima harne réseaux sociaux ada ya haajuji o andano dañirta crédit o anda ko dañirta ko bornoda o andano gurda e gurnam ma o fina rek o yo mo jugement mo haalay ma bonande tan wallu mo yen ma bonande yonde hefte ya dañju may en zartu en kono rokkam mi salmina bande men be ko kedimi ko enne juuti kadi ko kalta ko ne kadi koye yewtere nde jeeya kono kadi weli e yewtere tawda bande en nde mbar asalmini men asalminama weltanama so tawi huude e wani wadde so waɗi alay sago waɗat finde nde noon ko finde moƴƴere sabu pular ene wiya so fowru muuñi bandum jaabo tawi neɗɗo ne wiya ene yiɗi hoore muɗum jiɗani bandum ha tabiti mo manki yidde hoore mum so tawi noon a ari e erago nde tawno wulago jamma ɗaccittake e goto a tawi bande en a tawdi ɗumen no poɗɗa tawdirde ɗumen ma nde tawno sinno tan ko ni tan wayanno ma wot ko wayani kono ma wot kadi ɓe goyani goƴa sabu ko ñeñagu ko adi fof ko ñeñagu ko ñeñɗiɗi e hakkille nde sabu so ñeñi e banggue hakkille ene wawi waylude wuuro ene wawi waylude leydi ene wawi waylude jamanu leñol men noon en keɓiɗo ganduɗa ene haala ka elle hankkadi woni koye softude e ceeɓe ɗemɗe ala woni hankkadi ne koye gonɗude e golle nde tawno subaka fof mo neɗɗo fiɗi ma yi ko meeɗa miijade wonde ma yi e ko yeeso fayi heddi noon moƴƴere famdata kono noon so loggodirama tan ma heɓno ko adi fof moƴƴere nde saabi ɗum ko kalmban saabi ɗum ko dijje ɗum saabi ɗum ko dooro gis ko onon woni ɗum gandumi ɗo heddiɓene kadi nde keɗimi ɗumen nde gandumi ko onon fof ndendi fadare nde wootere giɗo ɗo dijjel ɗum ƴetti haa ɗo mawɗo dooro gis nde kadi liɓi ɗo fof mboɗo heeɗi mi salmino on mi juuro on mi yetto on mi mana on mi ñaagono on Allah moƴƴere nde Allah duusato on e ɗum ɗo nde on sellinto on o sembino on e hakkillaji baaɗe ni e ɓerɗe baaɗe ndani sabu ene wayno ɗeɗo jomɗeɗi so tawi hunde gaajorama hen tan koko heewi gomnude te mboɗo andine kadi son gomnini ɗum oɗon mbawi wadde kadi ma wood notiɓe on hen te notto hen tan ko wadde fayida ko ɓolɗo notto hen ko mbatɗum hunde noon hande jamanu mo kawruɗe no kala kaɗa nanggo yo tiiɗ e ma yo sell e ma neɗɗo hen fof dokka ɗum gueɗal ma kono noon eɗen jogui leñol musugol hande oɗo saaha kono ngol ɗon leñol ittata yaware muɗum ko génération baɗo dani génération baɗɗo conscient génération joguiɗo esprit ouvert génération ene joguiɗo ene projet mo ganduɗa ene waɗi projeté à l'avenir ndeƴe o fof noon saabi ɗum ko eɗen mbaɗi culture meɗen e sara walla kelluɗen ɗum ne kadi caggal nde tawno noon eɗen keewi ko ñambeten occident ji eɗen keewi ko ñambeten goɗɗum en mbaɗi faytude koye meɗen kono onon oɗo génération son ɓelama wallahi culture meɗen ene joltat te so culture meɗen jolti ma goto fof heɓ place goɗɗum a jarama Thiam Babel mi weltima mi salminima Ousmane mi salminima Mawɗo Doore Guissé mi salminima Alassane mi salminima Mignane Didier Dou mi salminima Sokhna May Camara mi yewnima joni mi salmini Kalmban mi salmini ragno go fof o ko Abdoulaye Thiam sikki alane kadi ɗum ɗo henne so waɗi hayso ɗum ko konngol gotal mboɗo yiɗi ñagade ɗum hen nde tawno ɗum ko ɗum moƴƴere so tawi a tawa yiya taw annene aɗa heɓa e nde ɗon
Thiam a salminama merci. Merci Thiam. a jarama Chemise longue manche Doro 15 000 francs, chemise courte manche 5 000 francs. nder Doro aɗa heeɗi mbeɗa heewi mbimami aɗa heewi haalde konngol aɗa heewide leñol ngol heewi ko ŋiñoɓe wuurɓe woyoɓe mayɓe ɓamtortoɓe sunare mboɗo yiɗi on facciro jaram aɗa andi mi wi joni joguiɗen ko safrani ñawɗo nawti mayɓe ñawɗo adde Dakar walla non ɓuri hakkundeji jogo bandiraɓe jogo jofto e ɗamaw hewɓe woytoro ɗumen refi o hayyan goto noddata ƴewde jomum wadde bandu walla waɗatma suudu mum walla no yaari walla no woodi Allah waɗa haajande wiya ko tankima ɗone ɗon jomum nodde ɗo oto yo nawto yurmoyi fof ɓen dokka jawɗi yo waɗi denneji ɓenelde kapanɗe ujunnaji duwawi tawade ñawɗo o leli nde jomum salminama dande ene ɗeɓi ɗumninde seeɗa ko ɗum woni réalité ji rendo meɗen ñawɗo lelowo ene sohli ordonnance ene sohli safara dañani ballowo so mayi oto luwe yo nawto wirmoyi pour ujunnaje kewɗe nelde nduwawi ko noon rendo men wayi ɓurɗo dariɗo o jogana tan ko taari e woyyu ela e min detti kono kala ñande o yeehi réseaux sociaux ji fof hewta statut makko moni kala partage vidéo ji makko e vocal uji e haalullaji haalduno e makko ene holla ko kañum ɓadinomo kañum woodidirno e makko ko kañum andunomo ni gonga ko ɗum wondu ko ɗum goƴa aɗa andi pulaar wiya garam saha ɗo jiɗɗa samba ma wayni ko samba koddiɗo ma heewi waade noon sinno ko sago taw kala ko ebbuɗen ene joofa ko kalten ko kollaren walla ko jiɗɗen ko fof mono waɗana en feccere musne de on jarama ɗaccon haqqe noon mi juuti hen no feewi vraiment on beltanama no feewi ɗaccon haqqe kono onen fof Ousmane Fall haala ka Maranda Doro haalaro min ɓerɗande fof o gasi alan live so pari oɗo live so pari mbaɗa compte olof no ala ko tagi Didier nam Didier no foti jiiɗaɗo ɓe ganduɗa an ko an dadi yumma ɓen bamma ɓen ko mbatta ko an yo tiitonde quoi merci ma question barki rasulullah tu vois en tant que tiitonde quoi aɗa dadi jomum to woɗɗi banggue culture générale banggue darde tu vois un peu compte ma ko hande mbatta fete 100 000 abonnement an nde mbimi hande sa daari fallu fait des vidéos fallu le petit là omono yaare 1 million quelque Magdi nene yaare 1 million quelque Doudou nene yaare 1 million quelque Mahfouz nene yaare 1 million quelque ce sont des ɗum ko particulier compte ji particulier mais haalani compte aji goɗɗi mon faut 1 million ƴew life ma to yarat ɗo 93 91 live am ɓuuri famdude hen live am yettima 94 ko buzz min kam live am ko enen mbay noon jinmi wiidema ndaara ala compte youtube alpulaar joguiɗo 500 000 ɗum wooda ala joguiɗo 400 000 ɗum wooda ala compte men joguiɗo ɗum 1 million ɗum wooda surtout ay saɗa ñaw sowona ful fuuta ay saɗa ñawɗo uure aɗo saɗa gañande saɗa safrande a soccande hande weeji a soccande hande wojjo coy a faami a soccande hande wojjo coy mbaɗa hen alcool o ɓeyɗo ferture ɓeyɗo muuse neno ko sukuñi ɗum ko ɓiɓɓima kaldata ɗum de normalement bien sûr mine de probléme men
Doro haali on est trop sensationnel trop émotionnel ɗum saabi so tawi enen ɗiɗo ken même niveau aɗa jogui budget mboɗo jogui budget ken sehlaɓe eɗen mbawi yaddude kono so tawiran hannde budget du nene jogui nogas te mboɗo daranno hanki minen pijjanno minen gondanɗo no noksot minen gonda hannde Allah hokkimo opportunité omo haala mondore nana hein o wawa monde guiram te pourtant ça devait être pour moi mais an Moussa woto woɗɗoy an foti yimɓe araɓe ma ene jiiɗa wadde divisé hakkude ma e DJ du gasara holno foti yimɓe araɓe am ene mbiya wonde Moussa ña nangam gasara mais ce qui est l'essentiel aɗa andi déjà an aɗa andi mi mboɗo andi déjà ce qui est l'essentiel sa woni koyel tan ɓe biftete DJ du c'est comme ça ala kon ça veut dire ko nden bonande jogi ɗum balla moy lool parce que nan la hakkille ma moy lool ouais DJ du ouais ay sa woni ambassadeur e nder leñol ma ina moƴƴi saha e saha fof lallidde hoore muɗum comme no dani par ce que leñol yiɗa jontaɗo muɗum wona fera so jontaɗo famɗi hakkille tan jiiɓe e woɗɗe yonto ɗum voilà c'est ça sa woni koyel tan a jiiɓe so jontaɗo famɗi hakkille oɗo saha jiiɓe e leñol muɗum wona ferade konngol ma hanki Ablaye wona fera hanki c'est en live Mamadou Sall o ajouté ala no foti perujo soodi o soodi ko 3 paires wona tati 3 paires ana ko yesma wonno wona pullo edinaji soodi ko 3 paires te o soren ko May Camara o anda may tu vois un peu o anda may de o soren ko oɗo May Camara goɗɗo nen Amérique te o andaɓe oɗon so winoma fulɓe goto fo yo addu 10 000 kankam o werno 10 000 makko ɗon e ɗon n'est ce pas so wiyam yo addu 10 000 makko o adda 10 000 makko ɗon ɗon wadde noon ko yiɗi wiide tan madame aɗa société Ablaye hokka maire madame Bas madame Bas wi ko fulɓe tan mbaɗata abonné e compte aji men enen te pourtant so fulɓe ɓe tan mbaɗi abonné compte DJ Du o heɓat 400 millions eɗen tawe Mali joni ko malinaji iɗi nadde layi fam noddi hamin keɗoma eɗen tawe Mauritanie a faami haala mum haalaka eɗen tawe Guinée haala mum haalaka ɗo e Sénégalais haala mum haalaka wadde so janggo e jaam wiyama ko olof woni langue national hay pullo goto yalla ɗon dékona mais Moussa hay goto sala ɗum de Moussa aɗa gon probléme o woni probléme o ko eɗen goni complexe ji ɗum ene jeeya men gueɗal gongal ɗimmal ngal en pelitani haaldude gonga c'est parce que ko yaltata e hunde ko wona ɗum waale ɓerɗe ɗe ɗum woni wonmo ne wima ya wurtu dongal ma wona ya wurtu dongal ma ko ya wuur dongal ma ngal hande ko donɗa aɗa ne ñirana renndini wi tal kontari ko ƴiƴam woni ɗakkude wonmo jiyata ñiiƴe mum daneje talɗe tawa e heñere makko ko ƴakkowomo haw sirƴe ɗum woni gueɗal ngal il faut pas ma gueɗe gotel no woodi par ce que a henen hayso koye nder galleji men Fouta ɗi galle fof gurnoɗo toon ene wurde e basal so tawi tigui rigui ɓiɓɓe gaari piɗɗitima tan wiyete wonde ko o wawa wadde kono hawa min otoji makko ɗi o donnorɗo ɗi hecci hanki tan wonno yumma ko ɗo aronno tigui rigui minen tolliri ɗum maaro somin keddi wallahi tenono leɗɗe ne yeeya nder puɗɗi la réalité ɗum woni ɓe cifto au lieu ko ɓe jiiya wonde ɓe ganda wonde Allah ko itta watta e nder on duma kono jomumen gomata enen nan woni probléme en pour mbawi rendude ko probléme en ƴoƴ ha mbiɗen kererere neɗɗo no foti ƴoƴde kono kererere o tambiri hoore ma wonti kaaɗi par ce que mbiyata ko hay goto ardata ko non mbiyata ko hay goto ardata ko ma hay goto a yaɓi hamen ɗemgal ko ɗum yowno wiide hay goto en jiiɗa ardo voilà hay goto ardata ko kala konngol ngol kalɗa e nder kon mbiyata ko hay goto ittata ɗum jaafuɗa seeɗa tan diɗeɗi anani eyi jaafuɗa seeɗa rek mi haalanma ɗo gueɗel gotel bisimilla kadi ballitoroɗa ɗum hewɓe ganda kam ni e wona certaine live uji ñande fof walla ɗum ɗo non minen ganduma minen Moussa Ñaane min ganduma mboɗo jogo tan saji envie arde e live aɗa ko softantami ɗum hen ko an e oɗo ñeeño moderne wonko Allah waɗi mbol yiɗi tan laaɓa e hakkillaji yimɓe fof nde tawno haalti e nder leñol men so ñeeño yontama ƴoƴat wawat nawligu cehilagal
tawi mi waɗi abordé sujet o naane nde puɗɗimi haalam mbimi so tawi ko vraiment ken ƴoƴɗe eɗen poti waawi waylude jamanu par ce que ko ñeeñɓe kollatno peeje mumen haa mbayla jamanu à leur façon taw hypocrisie naatata e hakkude mumen par ce que ñeeño ene susanno goonga jogone kadi kelme mum jogone kadi ñeeñal haalde ɗum taw hen taw tampinani wallahi hen sahaji mais sen tolnima jamanu mo ganduɗa ɓe ngala culture générale goto fof hen nayi ko intérêt ardeni on est plus à 100% neɗɗo en gonti à 50% neɗɗo 50% keddiɗo fof nanayi jawdi aduna hay goto watta cultivé goto fof kañum jeeyato hoore muɗum goto fof wiyata kañum ɓuuri wonde goto fof wiyata kañum ɓuuri timmude c'est ça kono ene foti wawde yodde intérêt hoore mum kadi ɗum waɗata min mboɗo abbito toujours eko waydani Bambalay mboɗo yiɗi abbitade hen par ce que ene foti wawde yaade Lay Thiam goto fof ene jogui rôle mo jogata e société mum Lay Thiam essayons de trouver une solution. nam Lay Thiam wona frère Kongol ma ay het sahaji yimɓe ɓe ɓe manka famde wonko feññinte wonko feññintaki ay min Moussa oɗo min jotta ko yontere to min jindirani That's vrai. wonɗo min jadata min peññiguinta ne wodi mboɗo andi to min joddo emin kalda WhatsApp walla emin kalda téléphone aji e nder oɗon tuma on discute entre nous sans pour autant que dara hande ala ko walata e makko min somi jooɗima mi ala hay bujjoy mbiyatmi ko Moussa hande mi ala hay bujjoy ala ko woni toon o yitta e poos makko o neldaɓe kanko so jooɗima ala hay bujjoy wiyatmako DJ min nde to gomi ɗo hay hunde mi ala ko woni toon mi itta la même chose mi waɗa donc nag ce qui est l' essentiel parce que oɗon ndendi saaha guesa bane yaaji moni kala ne wawi remde lowre mum taw nata ne lowre goɗɗo ona frère Kongol ma wallahi barki Allah wona ona frère Kongol ma ala Moussa sukko ɗum ɗon de mo galle babmal kalban mboɗo mooli Allah non so tawi bonande Teddy wona an fuɗi hecce mboɗo ummo galle babmal kanko hokkem 10 000 donc yiɗi wiide tan dar o centre aide enen ɓe ganduɗa peut-être soi-disant wonɓe dow ɓe on montre l' exemple Ousmane Fall min hande arayam Moussa oɗo ari Moussa ari e programme roka ma on prix de 40 000 itti ɗum totti ɗum nenam ne jooɗi non yumma nenam c'est ma maman gasi c'est ça la règle ko yiɗi wiide tan alandi c'est pas là où le bas blesse alandi haalis ko papier sa jojini ɗum ɗo weɗo te gandara natti wadde valeur tan enen surtout CFA men o franc CFA o gandara natti wadde valeur nden kalis o waɗa hen ko yimɓe gonno e kalis o ene daro kono joni waɗa hen ko pooli omo yetto jungo mamo diwa waw joni so tawi tan oɗon biye 10 000 tagima tan waddude e neɗɗo ka famani nden tuboɓe wannoon ko yimɓe wannoon ko mamiraɓe naggam saggam kono joni waɗa hen ko pooli mbara anda so hirande waale galle wona pooli tuba ko pooli on ɗawaɗo wallahi so hirande waale galle won ɗawaɗo merci donc nak ko yidde wiide DJ life ono pamata life ñeñɓe keɗodirta emin mooli Allah aɗandi oɗo DJ hen Ousmane Fall haal seeɗa Ousmane Fall gonɗo lesso bismillah life Ousmane mamen soɗi ɗum joni Ousmane yimanata kam joni min mi wayno aɗa andi rewɓe ne jogui fartangue goto kañumen ne mbawi yernude lesso ne gullane jewra kono ne famodira kadi dingal fuura ko noon wano par ce que ɓe gonata ɗon e jewta ɗum ɓe ne kalda ɗum taw kañumen fof ne famodira donc ko noon kadi ko kalɗon ko foof aussi Bambalay a jarama no fewi wonko puɗɗa jofade joni walla wonko ciftinɗa ene jeeya e ko Moussa haalno naane woni holɗum darde ñeeñago walla ñeeño rôle muɗum e rendo e jamanu muɗum en tant que yimɓe awani wadde dissocié ñeeñagu e ñaagude so renaki warata ko perdi wallahi hande ujunere neɗɗo nana ñaago tawa gona ñeeñɓe exact mi refa e fannuji fof noon woni e radio ji woni e télé ji woni e darade e dingal haala woni e tiktok aji woni e partout ujunere neɗɗo nana ñaago ene nguuri ñaagun tawa gona ñeeñɓe nder bane yaaji kala mo Allah yiɗi walla mo ardigini hen yo Allah hokku ɗum hen ko yeɗa wallahi kono ñeeñagu ko valeur ko goɗɗum woni ñeeñagu ñeeñagu ko goɗɗum so tawi ñeeño
so tawi ñeeño andi hoore mum andi ko woni e ñeeñaagu e to ummori to e to rewi e rôle mo joginoo e renndo ngo alay sago to darii fof watta hakkille e hoore muɗum par ce que ena teska kala dimo ɓurɗo suusde ñeeŋɓe ɓurata wonde peƴƴitiiɗo hakkille ɓurata wonde joom konngol hanki galleeji ñañɓe ko galleeji mawɗi ko ñaamateeɗi kaarateeɗi fijeteeɗi jalateeɗi est ce que wona hen rimɓe ndiwna wonno ndiwɗa de ceerno fedde pelle gure gonnoɗe fof kala fedde wonnoonde e yummiraaɗo ɗeɗam noflima ɗeɗam doro noflima arga e ruttitagal fawnanta ko haa jaaka ɗe doro ruttitagal rokku mawɗo doro c'est intéressant ɗo fawnanta ko haa jaaka kala fedde wonde e wuro hanki ene jogotono mawɗo ñeeño yummiraaɗo wona mawɗo ndeɗon fedde so woni mawɗo ndeɗon fedde noon fofof mumen ko ɗum gila ko sukaaɓe wiye ko nene kaari walla goggo kaari woni yummon walla woni dinaaɗo fedde moɗon so tawi won debbo cuddateɗo e nden fedde ko on yummiraaɗo nawata so tawi hujjaji mumen ndendi ko galle on yummiraaɗo feccoyte on ñeeño noon wonko addannomo suɓeede wonko wonno est ce que no ñeeño ko joom sirmi ena teskano ñeeño ko joom hakkille juuɗo ko muñowo ko heewi kañum tan jeyi heɓnude gorko o wona ñaantotooɗo so waɗɗima o yalti wiye hol o laamɗo wiye ala wona laamɗo ko ñeeño kaari en kala laamɗo mo huttodiri o tuggata ko o ndaarat ɗum mabamde ko jon wan noon so tawi a huli neɗɗo a haalanta ɗum goonga so laamɗo waɗi ko muusi walla ko metti an ñeeño on jogoɗa cuutal haaldude mum e actirde mum avec éloquence wona arrogance haaldete ko e gandal haaldete ko e teere jomumen ma konji tiiɗɗi juɓɓinirɗi renndo doga masala haaji jokkere enɗam ena anndi ne kala mban ko yontiɗuɓe ko sukaaɓe ko sagaraaɓe no woni e dingaral yahata kala mban wiye kala mban aɗa anndi dijjeedu kala mban wiya ala mi anndaama o wi dijjeedu suudu gooto kaw ɗum tonodiri an no mbaɗa yonteede ni vraiment oɗo mbe ɗiɗi nganndudiron kadi kala to jooɗi annden min kaaldi haala maaɗa ko neɗɗo mo ngannduɗaa o yahata dijjeedu wiye dijje aɗa anndi kala mban taw dijje meeɗa nande kala mban wiya ala e oɗo ko suga kañum ne jontaɗo way kono mani ɓe ɗiɗi ngannodiron oɗon jokkere en ɗam haala hakkunde joomum en donc so tawi ñeeño ala ɗiɗon valeur aji o woori ñeeñaago mbeɗa heewi wiide yimɓe ɓe so tawi fodde hakkunde ñeeño e dimo ko ñande kewso ndenaki mbonodira kewnuɗo welani ñaagade weeli ko wallude donc hakkunde neɗɗo e dimo mum walla hakkunde neɗɗo emo wuurdi walla mo yontida foddeji kewɗi e ɓilo ɗon wadde moni kala yo tinno annda holko woni ɗum e yimɓe ɓe ceerda mbaɗa dissocié e ɗum mi wi joni joni ujunere neɗɗo hannde nana kaalani mbiya ko naalankoɓe ene nguuri ɗum yo Allah yeddu men ko dañen ɗo yo ɓam ñañɓe ɓe kirani ɓe mbattani e maɓɓe hakkillaji ala kono ñañam ɗum Allah fecci hen ko neɗɗo yiɗi fof wona ko yiɗi fof daña martaba yiɗi fof ko Allah hokka ɗum yeɗa ɗum kono wawa wonde ñeeño heddora tan koko woni kono kay eɗen jiye jamma e ñalawma dartoɓe e dende kaara ala ko sendu men e ñañde hay hunde gila fuɗɗode haala mumen ha gasa ko yettude e mantude holko wo sendu ɗum e ñeeño tawa ko dimu Allah e dimaji dade muɗum kono nana wuuri hen e darni hen galle muɗum ɓen mbiyete ko ñagoroɓe wadde ñeeño one yo yimɓeɓe ceerdu ñañago e ñago ko deñoni ko hakkude min mi waynoto moɗon ɗum goonga yonti noon mawɗo dooro min hooram kono ndinnomi ko Ousmane Fall dooro fata haɗa yo uddan min ɗum Ousmane Fall dooro fata haɗa Ousmane Fall dooro DJ Dou on calminama dooro e Mamadou Sall nan dow ko gorko mo ngijlon kadi uddinde hay min hoore mi ɓoccittuno jooɗi hade men ala yettode par ce que enen Modou Sall ala yettode hade men waynade min ko bamma o ɓiyam kuɗaɗo Mamadou Sall ƴettere ɗo kuɗaɗo mbiyeɗa min aɗa présente Moussa toto DJ Dou père paɗe goto to hen mami min ko bamma a dorguis ko bammun woni ɗo heɗo may keɗe ɗe may debbo korto jontaɗo
mbimi yottuma perpade après mam nelduma weebuma ko holon perpade o Moussa pare worɓe ngoni eyi ɗum woni haala ga min noon mboɗo yiɗi ko ummoto mboɗo yiɗi noon mo ɓooyi yidde noon ko ummoto e mayi faade am walla kosim te mboɗo andi pointima non paɗe yo on paɗe tan kosim o serata ha ɓurta paɗɗe no fori ujunere kay maaro paɗe 65000 ko woni ɗum sappo e tati paɗe ko coggu kosim 65000 ko woni ɗum ɗon 65000 woni ujunaji sappo e tati sappo e tati o ndaara kono darnir galle mum fadam taw Doro Guissé non merci ƴeew beaucoup ala probléme sappo e tati kam boy min mi fawani ɗum may an may mi wari nandem barga perdu numéro am ayan an dijedu an min haalani haalama par ce que an wawa haade haalama tan tan min mi waɗa remercier Doro Guissé mi arta waɗam signe mboɗo sohluma urgent DJ ñanden won biide kam rokkam numéro dijedu mbimomi ala Doro Guissé naskar amatal wima kañum yoɓata ha amatal yo tan may o naskaɗo wonono may o sodantaki ala anne amatal annene waɗa amatal nane live e o gonɗo amatal o moƴƴi Issa Abdoul Wahab Oumar Sambani amatal testil aɗa amatal an so wonano min o sodanta min addi haala ka ha jeyɗa paɗe ma ka jejjinnoɗo paɗe ginna ɗum jeeyannoɗa sawa e jaɓa Allah may Moussa non amatal jafoɗon amatal mi yiɗat amatal non amatal tampitama 65000 c'est trop jaggor sukma ko ari Moussa ɗum doƴƴini ɗum ɗo wona mere layi fo de ko paɗe ɗe doƴƴini ɗum ɗo DJ Doro Guissé Doro Guissé non may haɗama arde immini tan holko yimmi waɗe précisé quoi DJ way hanke mi fuɗɗima layi fo hande mi fuɗɗima layi fo Doro kadi arti hen hade grand Doro uddude fof quoi kañum saharo omon les o wiyete ko salki siko walla waɗ message ɓe jiima quoi wiyete ko salki jiggo jako pate galo eyyi min noon mboɗo wonde fanno gueɗel gotel manda o Moussa mi anda nana taƴe de kalta kono waɗi fayida contacté eyyi ko ɗo o waɗimi contacté sur TikTok wona normal Moussa nana taƴe de non wona yeeyde holko ñimmi waɗde précisé omon noon kanko waɗi ɗon beltorama salkil officiel woni Italie ɓaari Ousmane yimmani min mboɗo yinno nande Ousmane yima haadam waynade ko joni gartumi Ablaye mi abbidi e live ɗum tan Ousmane yimat holko ñimmi waɗde kono précisé Ousmane noon en hawni seeɗa quoi Ousmane yimana Ablaye annene fat won ko wonde précis Ablaye ande Ablaye war 16 après o yima jaaha salki nan ɗon salki l'officiel DJ do o windinoma nani ni a weltanama joni noon ko yiɗe wiide min ko ɗo waɗimi contacté o holli min ndimagu makko minen ala ko mbawmomi hollude sona ñeñago makko te kala badanaɗo hunde woni an DJ do woni Doro Guissé woni Ablaye Thiam aɗa yiɗi yoptude jomum hayso tawi ko kañum woni dimo an woni ñeño wona tan yo hunde umma oto won hakkude leydi e asman ay leydi ndi wonkoye hokkata asman o par ce que yimɓe jangguila le cycle d'eau ndiyam gummorojam e asmano ɗam ummi koye leydi ndi par ce que yimɓe janggi la condensation l' évaporation cycle d'eau yimɓe janggi ɗum hono ndiyam ɗam ummi koye leydi ko adini ummo e asmano ne juurto e leydi ndi eyyi ko science haali won ko andi hen eyyi oɗo deb o waɗi kam contacté holli kam teɗugal o premier contacté o holli kam tigui kanko ko sérifiane mi hollamo minnene komi ñaani deuxièmement mboɗo jooɗi e tuma kamniɗo mboɗo miijo hannde hol fof no jogori waade mboɗo joginoo saggatiiɗo te Allah ne seeɗi ndimawgam hokkaani mi noddude neɗɗo mbiya wonnam sanga kadia walla mboɗo ñaaguima budde ɗiɗo ay min mboɗo yaltiri portable am mboɗo ndaara heure jonɗo tawmi omo neldimi 50 000 francs te sakko o ko 20 000 francs onno Allah ne anndi ko Allah luminimo ɓerdam walla ko jiiɗe nder ɓerdam affaire waɗimi ka sona audience mo Allah hokkimo noon mi naare birig makko mi waɗa yimɓe mi watta imposé yimɓe noon mi holla yimɓe qualité gonɗo o ceux qui sont intéressés par la qualité ƴetto oɗon qualité cooden wona nafoore makko wona chaque fois tan mboɗo ɗamino 50 000 ummo e makko faade am mais te kalban min mami waɗatmo vidéo mami yaha bitig to mi waɗatmo vidéo gratuite sababude ma mi nanna ɗum aussi e nder compte uji am ɗe joguimi ɗi foof ana lolo ganate
yonel dam pass mi mi ala mi Dakar arton e nder Mashallah, jogi mi fof wonno vidéo gratuit sababu ma Mashallah. anani DJ a jingi. ni way A jingi. ko haare ɗum ɗo mami arton mi A jingi kadi. Kalban mi waɗa vidéo gratuit Man koy haala ka ɗon mbayno toon. mi naano titode TV mi naano ɗum Facebook mi naano ɗum e nder compte uji ɗi jogimi e nder TikTok aɗa TikTok mo jeeyi ma on 3 compte walla 4 compte wallahi kadi fof mi sokka ɗi sababu ne ma An ka général. e nder 50 000 ɗi noon aɗa wawno siftorde mi hedno ko 5 000 francs nelda ha Moussa wonani on aduna dice duhe min kam yonelde men ujunaji ɗi CFA mi waɗa pass mi ara Dakar mi waɗa publicité c'est simple Moussa Dieng. orkedemo orkedraki haydara Jabbo Serifajo min beltanima. wallahi jigo ɗum ɗo mimi cellima ala Mamoudou an duro DJ doro gise farhan ma tella to min mbeɗa haala seeɗa eko jiimi e ma eko kulluɗa kam eko ɓe kaale e ma ko nde tawno wiide kaale mo tawon ko yontade haalede jontuɗo haalede ɗum waɗa ɗum enregistré kasi jokko doro gise ka jontaɗo noon jibinte an a ara garduɗa e inde ma Allah rokkuma inde nde notiɗa inde nde jibinede arde ko ñeeño tan yoni fof ngara kadi Allah rokkuma darde ñeeñagu ngu notoɗa inde nde dokkeɗa nde notoɗa inde nde ha timma tawna mabude mi ɓooyi nande ma kono jour jiyanmami on amane haala dajat don to keydi mbe joro samminayo no wonno alamari keydi toon jinomami an doro gise mabo min jimami pawɗa yam yitere nodduɗa kam garmi mine ma calmodirɗen oɗon jour gandumami jime ma ka neɗɗo jurum der jire ma ka jontaɗo jime ma ka neɗɗo boɗo conseiller neɗɗo jiɗɗo yaade jiɗɗo ƴellidiɓe kadi ballowo yimɓe mi so tawi may Camara yiɗi yaade o ala paɗe ko yaari o ala wutte ko yaari kadi o ala mawlubi o ala dokkowo mo o ala no yaar sa rena ko jodoro wasa yaade an doro gis noon aɗa heeda place uji ɗi foof nde tawno neɗɗo baajoroɗo ma gidiɗo may suudu yama e rento jarat an woni mawɗo an ardi an ɓuuri min hakkillaji ɗi an ɓuuri min machallah hakkille noon ko mesdal sukone hocce mawɗo ne hecca mais sukone mawɗo ne jooɗo yeesu to darima yiyata doro gis aɗa waajo doro gis aɗa tindina doro gis aɗa fammina ɗum noon tan ne yona aɗa wawno wonde mawɗo Allah rokkuma ko temedere hono ma nana dow e na ngala tani yettitade sukaɓe arabe caggal ɓe saka ɓe ganda ko bono fuɗɗoto saka ɓe ganda ko moƴƴere kalat ɓe ngala e mumen haaju kamɓe intéressé bi tan ko Allah rokkiɓe ko e koɓe jogori dañode yesso ko woni caggal ko ɗum goto fof e hoore muɗum kono an Allah dandima hen hanki ɗo aɗa hirnoyo ƴettuɗa tama seeɗa mo joguinoɗa o mbaɗɗa yimɓe ɓe kadi janggo inchallah a dawani ma artu jodoɗa e amen ɗo kalda e amen min peut être ko hakkude ma e baba wonno an jibini kam wonko joganiɗa kam ha heewi kono hande a wawi jottade ɗo mbattuɗa hoorema less ƴettuɗa tama keɓɗa ɗo e amen ɗo aɗa yewtude e amen aɗa andina amen komin gandano aɗa hokka min komin galano kadi aɗa fewjana min komin gandano ɗum noon koye dokke Allah ma seydi gisi wallahi min beltanimama min so tawi lekki ɓuranima darde wawa rokkudemo mon wima fayi rottantama bootama lekkin ɓurma darde a jarama mayi ko wona dedam ɗor jaboroma ɗum ko min jaboroma e ko kalɗa ko heewi so nandannoyma sa renaki may Camara en mbatta heure aji walla jodotake ni 2 fois de certaine pas holto wona noon yaari so nandannoyma par ce que jiyo waajo on heɓata e aduna ne jangtoma ko ala e ma ala on noddatma waajo ma ko ɗum woni ñeeñaw ko ɗum woni haqqilantagal ko ɗum tan woni ko Allah rokkat neɗɗo wawa feccude e bondu men mi namdakima haydara goɗɗum mais hakkille mo joguiɗa o so Allah rokkima wawde joggade nden ɓendare partage yam tan moƴƴi an Dj ala ten jindirani peut être ala ten tawdirani mais Allah rokkani men oɗon an hakkudam min e ma en galda en relation Moussa Camara alhamdulillah oɗo doro gisi alhamdulillah mais an namdiri en jindiri Moussa mi meeɗa yidemo an yitere ma fawodiri kono malaw Allah rokkani min on place c'est ça mais machallah ono fof kon moƴƴiɗi jaji ko jam tan woni hakkunde men te ko ɗum luttata wonde hakkunde men e nder onon tuma ne tawno ko jiɗanmi bandiraɓe am rewɓe ko ɗum ko jiɗanmami an wallahi woodi heddi kono ko wiidemo wonde heewiɗo neɗɗo wasata haaldude ma walla heewiɗo mbasa toon jogade relation tawo noon omo waɗma suivre de près kon yegoɗo gueɗal gotal ay kala jiɗodiral foof ko jiɗodiral ɓerɗe ɓuuri ɗum ne tawno so tawi wonde ɓerde ma neɗɗo o ne awa hen tan min vidéo ji ma mboɗo yiya ɗum te mboɗo yiya won ƴettoɓe challenge uji ma ene mbaɗa ɗum ɗon
il faut pas ma hande an ka darogal ala droit wadde erreur ayno Moussa Nia woniri darogal e nder leñol ngol ni ne de doro woniri darogal e nder leñol ngol ni ne bambala e woɓɓe woniri darogal e nder leñol ngol ni an ko noon gonirɗa darogal e nder leñol ngol ne tawno hande ko mbatta ko ene satti rewɓe waɓene ma e nder rendo ngo waɗoɓe ko way noon kadi ka neɗɗo parnoriɗo ko gonɗa ko ɗum tan ɗum ɓuuri welde ma ne tawno e nder hinde nde gummiɗa ɗe aɗa woni hen fier a yiɗa ni neɗɗo joofoma e nder hinde wonde ne jiiɗa e hinde no gonduɗa nde min ɗum ɗon ene waɗi kam marqué e ma an mboɗo teski ɗum ɗon hay e nder vidéo ji ma donc nak so tawi wonde a darima ɗo hen aɗa haala e deddoro ko ɗum woni ko wajiɓe kalata ko ɓe mbiya wonde neɗɗo o so tawi a ande makko hunde guila mo wuuri ƴeew jankanade ko ko kalɗa ɗo ko noon eɗen gandi ñiñatama kadi fiyatama kadi yennatama kadi jofatako mo nde tawno ko gonga laɓɗo cerkalɗa Allah waɗi noon deddoro ko exception e nder rendo ngo saabu ɗum hande duuɓi ɗi o joggiɗi eɗo tolni ɗo e ko andi ko won anduɓe ɗum ene mbi muut hay goto anda ɗum enne tawno jokkodirta e waɓe no Moussa jokkodirta e waɓe Didier du saka nata e nder life aji mumen kono kanko noon o yemkinima ha telle sorte que niveau mo jogui o min ngala feccere fitende majjum kono noon o mona yewtide e amen o mona haalda e amen o mona nodda amen téléphone aji so wayri yiide amen e nder noon so sonima life aji amen o naata o haala hen haaluluji baɗɗi fayida ha yimɓe kala belto ɗum aussi c'est pardonné à tout le monde par ce que so huuɓi o life yimɓeɓe fof ne mbawi farde makko e nder ɗo tuma kono noon kanko naddemo e nder life aji amen ɓurinimo fuuf o jooɗo o huuɓa life wallahi modestie so no woni Mauritanie so ari haɗo e Dakar ko min mboɗo jeeya e ɓe o addoto noddude o wiyami miñam holto keeɗa mi wiyama ɗum ɗo a andu noon mi ari e nder Dakar te komi koɗoma wallahi modestie min mbadda jewte e sa fami mi yindira e makko kono noon mi meeɗa yiide e deram doora ko mbaɗa yewro ɗum so tawi ko gonga amen te par ce que sa woni hande e nder jallugol cagatagal ma aɗa waɗa yimɓeɓe ene jiima ene cohluma e nder nduma rewɓe ene jiiɗi jokkodirde ma worɓe ene jiiɗi jokkodirde ma sukaɓe ene jiiɗi jokkodirde ma mawɓe ene jiiɗi jokkodirde ma e nder ɗon tuma so tawi tan a ɓurani renade sa renaki tigui rigui ha joni ko perguitte ɓurɗa wawde limtinede e nder jallugol cagatagal ma kono Allah dandi hen bedam doro par ce que ko gorko responsable ko adi fof yanal gongal ɗimmal ngal ko neɗɗo ganduɗo ko yahata ganduɗo ko haalata ganduɗo ne haalata ganduɗo haalata ɗum noon min beltanimama andene lawol ngol ƴettuɗa ngol ko lawol baɗɗugol fayida min gallodiranni to banggue guite golle ma eko mbatta ko te may min hay sinno galda relation min relation hakkude min dogata ɗum may mboɗo yiɗi jokkodirde ma mboɗo horsinma gasi waɗam ni an kay en jokkodirin mara en majjodir tan aɗa andi ɗum ɗon sa ɗum noon mi ñaago on seeɗa haɗam yaade Didier nde tawno noon yewtere nde ne weeli ne waɗi fayida ne yurminine kadi ne heeɓi émotion ñaaguimami tan ko dokka kam wallahi Didier min a yiyata kam life mi naara sona life Moussa heewani tawa kam e life mi heewani wonde ɗum kadi mi heewani wonde life May Camara haala ma no yoori no feewi haala ma ene yoori no feewi no yurmini Didier du annene kadi aussi haala ma an ka international ka général donc ko wiyete ko moƴƴere sa tawi yimɓe ene moƴƴi tan hay sa moƴƴano moƴƴikino nde tawno sa moƴƴikinima ma PDG ala ko tegi rokku enne kadi moƴƴude mboɗo yiɗi yimɓe tan nandane ma seeɗe par ce que barke Alaji Mamadou Moussa e barke ma yimɓe so tawi dañi bandiraɗo ɗum saabi nannude so tawi bandiraɗo baɗo dani ene yiiɗi teddinde ɗum gonga eyyi so tawi a dañi koɗo baɗo dani aɗa yiiɗi teddinde ɗum e kala e saaha a yonetake konngol gonga te ko ɗum woni ko jiime ma a arama raɓɓa ɗayɗay par ce que neɗɗo sene manta bandum walla ene manta giɗo mum walla ene manta paso mum ha o arama hen raɓɓa ɗayɗay yidde makko ne gonɗum donc kadi mi famat ɗon mi wima tan yo Allah jurna noon ɗum ha juuta jarama amin joromi wona karɗo gandal makko to banggue connaissance kono neɗɗo kala ko golluɗa ɗum tan woni ko yimɓeɓe jantontuma surtout noon kaalowo yimɓe ene keɗo so tawi neɗɗo ne haala yimɓe ene keɗo ene anda ko bonɗo walla ene anda ko moƴƴo par ce que hunde fof ene ñemɓe ha heddi moƴƴere so tawi a andi yimɓe sa yi ganɗo ene haala sa heeɗimama andat ko ganɗo haalata
jiɗamo e gañamo kala ko haalatma ko gandal kala ko haalatma koye needi o fawi kala ko haalatma ne kadi aussi sa rewi a yiyat ñeñagu noon ene foori kono noon ko ɗum ɗo soyneteno e ñeeño mawɗo ɗum ɗo henne wona jimtude ala ɗum ɗo wona dogde dingiral ɗum ɗo ko andude hol fodde mum e dingiral hol darde muɗum e dingiral sabu omo wawno wiide o jolata ɗo kono noon nde wonno hakkillaji tawtodirta ha wawa yajnede wawa nafde hakkille makko ono unicar machallah yo Allah jurnanmo ɗum ne kadi ha juuta jarama eyyi mi weltanimama on mi weltanimone kadi aussi bandiraɓe ñeño moderne andene kadi ko mbiyatmi ko rek yo Allah suran on feere so yimɓe jottidama gondi joddi yo tinnodirne kadi no fewi kadi ko ɗum watte may camara annene kadi haalamani yodi no waɗi fayida ñeño moderne en jogui bambalay ñeño moderne jam bambalay eyyi ñeño moderne inde wonɗo ñeño moderne jogui inde wonɗo haalni on ñeño moderne mbiɗa ñeño moderne mbimo jogui inde wonɗo haalni on ɗum jeewo pode honɗen inde ngami hoori wiire man mi haala ɗum donc ono fof garane live o mi haala ɗum ɗum mi salmini on mon DJ DJ yafoɗuɗen inde commune sorɓe kalmban jamala wone mon anani yawum balo Moussa min gom ko yar jawam no kebirmi bagage am mi salmini on mayi nam mi waɗema abonné o oɗo compte guila ñanden tinno wonam retour e joni wonata so Allah jeeɓi wonnon gueɗe makko wonnon Moussa Nia wonnon gueɗe makko leerani ɗum tawi ko heewi compte uji Mamadou non non hewno groupe aji awaɗan kam e dilem parce que ko monam an ka sehilam awaɗan kam e dilem quoi joni min kam Moussa ko support pompier quoi zone ko support pompier an dijedu mataw mi majjodiri kono dijedu ngadi andude jeeɗa e fuji makko Facebook ndeysan to galani gay min kam komi ancien dijedu ko ancien ko international mais mbaɗi yiɗi seeɗa tan kokkonagam mi haala e amatal parce que ɗum kay wona ñagude ɗum ko aɗa sago parce que eyyi Moussa min mi yeehi kono remminam paɗen ɓe hande sara hoore oreya aɗa hokke neɗɗo jaafoɗade taw mi heeɓi appel tan mbeɗa yiɗno artude tan waynade ede neɗɗo de ɓuuri foof amatal so tawi moɗo o tay hat a daroto jolɗa garandoro kono Moussa min yimɓe dokkuɗa kam hanki ɓe hay goto mi yiya numéro mum o jimannoɗo mbeɗa yiiɗi dañde numéro mo Ousmane maminel numéro makko grandoro Ousmane ko jaarum sinane jaafoɗonde komi keɓnoɗo appel walla ko jaaru fami jaamo ga grandoro mbaɗa yiɗi nduwonɗa kam amatal ɗowononami o gorko machallah minen yoɗon kala e makko kala ko gorko mo daara halayɓe minen yoɗon kala e makko ko jeune commerçant mo Nouakchott machallah daara halayɓe he mbeɗe ɓe Nouakchott fan mi ya brique makko nani hen bon voilà jeune commerçant ene a haali wuro ngo jimmiyade sibabude ceerno Alaji Mamadou Moussa Ly ndeysan daara wallay o daara min mi yiɗi toon ɗi hayde Moussa wiide ko amatal neɗɗo jeune entrepreneur et exemple pour toute la jeunesse mais xam hande kam mi yeehi loggol hanki mi yeehi 10 paire kono hande mi yeehi loggol hay paire yehani non ma yeeso Allah jaaɓi en tout cas on beltanama no fewi vraiment mbeɗa yinno juste waynade tan par ce que taw mi heeɓi appel tan ko alernoɗo ko foof ay no mbiyat ni on jarama yo Allah yo moƴƴere ha timma onon foof wan noon setnade neɗɗo moƴƴere ko moƴƴude kañum e hoore muɗum gonga ko moƴƴere tan walla jaɓata walla dañata ɗum kadi ko moƴƴere tan wawi setnade moƴƴere neɗɗo onon foof wonto dewɗen ha heewi ɗon noon jeetu ko haalata ɗo ko gila tiktok aji ɗum ɗo il faut garani gila omo woni Mauritanie attention e corse mo rokki e teddungal e foof ha garam somi ari Dakar to Anne Maris ɗo nokku jipporde hoɗorde to pottunomi e Moussa Niang birig goto amen fof no sowaɗo keccaari min présente ndiri min jinnodiri ɗo dijetu tawami ɗon ara appartement am fodde fof min mbaɗɗa e teddungal fof sokaɓe nde heewi may min jilli ɗiɗi tati nayyi fof ko kay hayɗi ene ummoto Nouadhibou tawa ko déplacement et dérangement aɗa mari mi araɓe tawaɓe Moussa rokko numéro mum way s'il te plaît numéro ma waɗi kayit bonne leçon Allah waɗi taw momi ha guira e ali modi jammaji mabɓe pekan
donc ko neɗɗo baɗɗo fayida no feewi kadi joguingel avenir donc yahtuno ɗum ɓooya dendi mi salminima Seydou Sala jarama kadi no mbaɗɗa hankini ko ni tigi watte ɗo fof yannde yañata noddantake leydi donc a jarama darde dariɗa e ɓinguel jinggata nde amatalni wiyete tan ko yo ñoom keddu mayde ɗano wanno ko kaltude makko goɗɗon makko dañ ko fof fodde makko e yernitade makko e tinnare makko yalla jonno ɗum ɓooyna mi wawa yaade noon taw mi yettani bañade debbo ono salti l'officiel mo mbiɗa o debbo mo paati kala yiɗi fof ko yiɗi fof ko yiɗi nafi ɓuuri yidde ñeeño moderne walla nafde ɗum walla waɗande ɗum ko yidde ñeeñago fof ko waɗande ñeeñago fof yiɗi bande ko an yiɗi so teddini bande ko an teddini so mawni neɗɗo mago an mawo donc Dj Anne a jarama e miijo ngo ƴettuɗa wadde toon vidéo gratuit mo mbiɗa o e wadde oɗon publicité a holli so jirigui a waɗani Moussa ɓe bamma a wiyani ko wannaga fof walla so a wannaka anne a watta ɗum ɗo woni ko yooɗi walla ko yonnata walla ko fewna donc yidde goto e moɗon yidde goto e moon ko bénéfice sa yiiɗi Moussa tan daña Dj Du sa nafi Moussa daña Dj Du ɗum ko une pierre deux coups donc yalla en tout cas on jarama et très bon compagnonnage boy 12 minutes ya boy 12 minutes e Dj Du et à tantôt on est ensemble en tout cas on reste disponible voilà quoi kono tampini banam debbo no feewi tal mi yiɗi addude est ce que mi arani boutique nana yo hota o mono horo wayni mala temdere nogas sa yi nokson mayi e mbaɗi mi noctode Amadou est ce que mi arani boutique ma min noctode ala fof mo rokkani miɗo wutte mi hebbini kay Amadou ari ma ci ari boutique am aduma to rinjo wadduma ndeysaan a rokki kam so goto noir wona ina wodi mais vidéo mi dañani nanude sur compte am mais mi ari ha boutique ma wallahi ko gonga merci beaucoup deme mam arde jeere mam arde ha boutique wonma remercier e kon nanu vidéo pour mi nanu parce que on taw vidéo heewi ha ɓutti après gagni partage de mo mbima ha après moƴƴi Moussa ko Boubou Youssouf paade aljuma hamme kuɗejo sa eko yo gawle pewɗo ari mi wima Seydi Tall ala problème Moussa Seydi Tall ko welta Tall wallahi Tall mi kam mi wona bawɗo haala no fewi ni an mbawɗa ko dokkal wona haala mbawɗa ko dokkal jokku wallahi ko gon guila jippimi mi somi jippa jorom mbiyaɗa entraînement mais mi jippitama ɗo live ma o rek nokkumi yaltude salon gonga mbeɗa siifa nodduɗa kam kadi to mayi kadi to mayi wi kadi soni Dj Du feere kodde ko min yoɓat feere o 75 miɗi min yoɓat ɗum inchallah neni Dj Du min waɗi de est ce que moƴƴi Issa Abdoul Wahab mbaari hoko Boubou Youssouf paade aljuma hamme kuɗejo Sadik Sangre boɗol ma kam e yo Moussa jagguɗo de asmauli joom daara halaji ɓe gindi alaji Mamadou Moussa Seko Siré Ndiaye Hammad Sew Kounde ɓoyɗo gaɗeɗe jamɗi a ñeeño hari min gadduno jingar walla ceerna alandi joom jappere bawɗi alamari fella fiɗe fella moosa moƴƴe kofani bandiraɓe o ray goto haal jokku ko junngo joftat silama kono dasa ɗum ko lasli min wawi an wawi jeddi guittani yaware wawɓen gandi kono wawɓen gandi koye mumen jeyna jaam so tawi min jogori yaade loggol aɗa wuuri manan jiɗono ɗum wawata wadde so min jiiɗi teddinirde debbo toroɗo manan jiɗono gorko toroɗo wi no wona mi ñaata baabo manan jiɗono waɗi ɗumen dimago fa tabarakallahu taw mon an cewno yeeɗum alhamdulillah mission am e debbo toroɗo wonno manan jiɗonno ko wanniyam teɗugal mboɗo ɗum teɗugal hankkiranen mbaɗino woy noon hankkiranen ɗulem gorko bulajo sum allah nde mbaɗɗa vocal mbattumami vocal mbiɗa dandere ma mbi mabɓon joguimi seeɗa mbiɗa ya pharmacie joni joni an noon ko ummi manan jiɗonno ƴeewendi kuɗol bale mi yiɗa men ma mbaɗa yiɗma mi ala ko gonga mbaɗa yiɗma mi ala ko gonga mi yiɗa mboɗo jogui gonga kono mboɗo yiɗma mboɗo jogui nima fecca hen winɗa ha jangga aha wallahi ko gon saabu aduna ko teddungal tan ko fijirde jaleɗe dong ko kañum woni yeeso mum ko kañum woni caggal mum ko kañum woni hakkude mum kanko wona fijirde jaleɗe wona teddungal min jafima wallahi ko gon fof gasatde ko neɗɗagal ngal jiɗiɗa sakkude hande aɗa wawno wadde bijje sa fiiri noon becce goto wiira fayi
alandi Samba Mbodj o wi toroɗo fof toroɗo kono wona toroɗo fof susnade gallaji laji Mamadou Moussa o keron dem ko tonnaɗa kayniraɓe mo alaji Mamadou Moussa kormima kostinma guitti banumen debbo mbima nda ne garɗa Nouakchott a tawan ɗon bamma jogui biɗik a tawan ɗon gogo ma ne jogui biɗik tawɗa ɗon manan si ɗon ko birikaji goɗɗi e goɗɗi mbiɗa ne wona mbaɗɗa ɗum ha woni ke Moussa wona birikel ala ko teddugal ko ma ko woro bon law sa wari ɗum e bo noon a wari ɗum e kanduɗo ummi koto hani fay koto hani dijedu il le mérite min mi yurmoromo mi yurmoro dijedu wallahi mi yurmoromo parce que ko muñara ko Moussa yettara sababu o wallahi ko muñara ko kanko min mi wawa ɗum muñ aba may WhatsApp jam may Moussa sen haala ene fo deƴƴata d'abord barke alqur'an karim kanko ko muño Moussa wallahi Moussa non tal min kalmo kalfinɗa kam mi nangre ɗum Allah nangri sawu sitanuma wallahi ne tal nde kuccidirɗane mbiɗa kam ko Amadou Alif Mal leñol ngol wallahi tal leñol ngol noon ko ɗum jontiɗa a bonnani kalifa ɗum saabi hannde kadi mi halfinma oɗo bonam debbo mi halfinma salki jiggo debbo mo Fati Gallo onon ndedi diwan onon joddida onon gonde même dingiral ayno mbaɗo acca Kuley Mayso Ndiaye ko noon jimmi mbaɗa e makko o jeeya ko Fati Gallo kañum ene wadda hen goram Moussa sabi Allah rokkam ay ko wi a halfinimo leñol ngol ko jaaɓi wallahi a halfinimo leñol ngol par ce que min o yi wonmo neli yiili kam e nder jeere Nouakchott barke Rasulaye ha yiiti kam addi kam ha e boutique makko wi May Camara mo jilo ton dawol neni o itti jawdi makko o rokki kam aɗani ko ɗon tan haɗa eyi wallahi o bawɗo waɗat komo wawi ɗum ɗon ko wasu Moussa aɗa mairie ɗum Moussa ane may fof on beltanama kadi kala ko fonno haalede ene wayno toni gayni so tawi won leliɓe luuliɓe ne gagneje won dariɓe dariɓe ɗe jullaji yimɓe ne kewiɗe mboɗo yiɗi hunde yara ko mbaɗa fewna ɗum mbaɗañi hunde yara ko mbaɗa bonnan ɗum saɗa mbaɗa tan jara kadi haala bawɗo ka feno waɗata koye maayo e yara yarna bandu men ɗon mbiyata mbabba koɗo el koye ngal ko nannaɗo ñaade heedi ayi ɓe duttiɓe mbi wonde so tawi wonde ƴiwonde ƴiwni giƴali mbaɗi e nder oɗon tuma Gallo wimo wonde ne ƴiwonde nde ƴiwni ni no toɓono toɓata nde ko min mi naatini jawkanamo walɗani so jawdi heewi walta ko boowal merci Sani kadi wona tekkude poos woni wawde wadde nde tawno waɗata ko ɓernde te ɓernde nde kanko Amadou mo jogui ɗum heddi ko wonko kalanomomi ñanden ko ɗoni ko kaltan mbimi Moussa Niang kala mo jaggirta ɗum kopporeje jaggir ɗum ko neɗɗagal ne tawno kala ko sifere e neɗɗagu ene tawe ma an miñam kadi kala neɗɗo mo battorɗa so tawi mi ƴewtima tawi mi wonda ko neɗɗagal tigui wona e mum e Moussa en donkani en donkani fuggude bureau ji ɗi de en donkani accude ha dimanche tigui naten ha joni e nder galleji walla e nder satoji ɗi de kono noon saabi en mbaɗata ɗum wonde ko neɗɗo foof so tawi wonde gueɗal gotal sa wasi ɗum a wasi gurdam sa wasi neɗɗagal neɗɗagal noon ko kañum woni neɗɗo ne tawno hakkude neɗɗo e neɗɗagal way kono oto e moteur ni oto foof mo jiiɗa tigui ko oto wona oto foof moƴƴi moteur e ko heddi ko noon kanko Amadou Tall oɗo mi wimo wonde woto waw haalde ne tawno ko waɗata ko ɓuuri haala nde tawno jungo ngo no wowi poso saɗa ɗum noon mi wimo wonde yo Allah waɗane kala ko jiɗɗa e kala fandare nde joguiɗa gueno waɗanma ɗum laato ne tawno gurdam ma wona gurdam dutal hoore ɓoro bibje kew duuɓi kewto golle gasani a wuran ɗam ɗum gurdam ne tawno so tawi neɗɗo wiyama hooli an tan a seki holɗo jeeɗa tigui rigui ƴuufa holɗo gumbiɗa guirema ngal to gondi andu on bone afa ha joni ko bone afe mum kono moƴƴere afake mum e ko heddi ko noon koɗo tawɗa ɗo tawɗa eɗo iwɗa ɗo iwɗa eɗo Moussa wi tigui rigui woni iwɗuma ko ɗon iwɗa ko ni tan mbawata wadde e tawno lella diyota ɓiyum sora ɗum woni ko fulɓe kewide ko heddi ko noon Amadou mi weltima mi anda ni hay ko kalanmi nde tawno kala ko ponnomi haalde miñiraɓe kaali
Na welto. eyyi min mbima tan inchallahu rabbi annene aɗani waɗa kono minenne mina pewje so allahu lamɗo jaaɓi DJ a tinata tan hamin mbiyama how mbiya wonde ɓe holno gummiri DJ way Amadou ko moƴ wallahi minen jontida enen ndendi saaha billah amatal ko moƴ barki alqur'ani karim non moƴƴata ko ɗon toon haadi ko moƴƴo woni moƴƴere nde gasi walla ngara naata bitik tawa sagara ne liggina temedere sagara e temedere ɓiɗɗo debbo ne ndaare bitik aɗa andi kay ɗum seeɗa ligginani ɗumen taw fof ko joom en meɓe jomen ordinateur uji ɗi ne doga fof ne liggo barke rasulullahi tema haalamma ɓe nanta platiden hen wallahi ko goto minen kalanta ɓuuri tadi amadou ko dokke allah dokke allah ɓuuri ɗo kadi ɗe jiiɗa ɗo gueɗel gotel ene woodi nde tawno ɓuuri welde e ko waɗata ko fof ko suka kono noon farnoraki e ko allah tottimo ko gueɗal gongal ɗimmal ngal nde tawno ɓuuri fuyde aduna fof ko ñagotoɗo allah siwo allah rokkuma paan so Allah rokkima paan cikka wonde tigi rigui paano ko an tan jeeyi ala o wima wonde ko ya ittu joggu siwo ngo ko ñaguiɗa ko heddi tigi rigui paano ko ɗum ko ɓen ɓaɗiɓe ma takkiɓe ma taariɓe ɓe ko kañumen jeeyi mi ƴewmo ponni sodande ɗe paɗe mi sonniyama talde en paɗe yaltinde gay min beltima Amadou min beltima sidal parrain wima combien oɗo ko jontaɗo parrain wima no foti Moussa Niang parrain may paɗe ɗe jaltinɗa nanɗe parrain 65 ngara bidik janggo inchallah ngara bidik ko inchallah eyyi janggo momi artoni inchallahu rabbi inchallah yalla taw ko yaari par ce que debbo ceɗɗo goto jontaɗo mbimom mi ari nokka ɓe jogui mariage kono mi ala wutte ko ɓornimi nde tawno wutte fof yangue fof koye wutte ramar bouche so o wi mi sodimo wutte janggo ne jara 50 ujunere bitik mama guele ya jetta rasulullahi woodi koɓe ngala parrain wima noir noir gawlo bewɗo an ha toon tan ala jonno pare han assalamu aleykum DJ Doum salminima tokaram gandi haade ko gawlo bewɗo salminama eyo no mbaɗɗon ande may camara nam gawlo bewɗo DJ nam ne wayi malien mo kalɗon ɗo kori on nandiri min kaldi min nandiri alhamdulillah min nandiri après ɗum ɗo faɗɗama mami nodde less haala gasi d' accord haala gasi haala gasi moƴƴi Sami comment tu vas Sami Maxime programme inchallah le 21 février Moussa o reeji ɗum lancé le 21 février success non to mo jeeyi may dude se amatal jamonema parrain aɗa foori quoi o wi noir 42 wonɗo wallahi Amadou ko aɗa fata goto yodde holno farba ko sohli fof mi yoɓat holno farba ko sohli fof mi yoɓat ɗon farba o gawlo bewɗo gon kay tan dembaɗo mayseli matire samba dembali mutta gawlo yimmo wawi aɗani min mbiɗon wawi bonnani mbiɗo wawa bonnani ɓuuri bonnade fof mbiɗon wawi to wawa mbi ñuñoro wela fidde fof fiɗat wonda ko rotere lamɗo wonda ko rotere miskino so wiyama yimɓen poti won puntaɗo barke Seydina Mouhamed remontada o wiya hollu gawlo ko cohluɗa o faɗo walla ko costume min ok hakkude men nenam mon bay yo jam moƴƴo walla nen gawlo bewɗo may camara nam may camara to paɗa mboɗo yima amatala to jippo sa jippima de janggo sa yeehi manade jiɗorno birig to a hayri nadde mbaɗa anda jogum min woni porte parole ɗum ɗo ɗum birig o aɗa selli Moussa konko wi o wondi o yimat aduna fo ha heddo min o holko mbaɗemi heɗade jimɗi makko mi heɗaki mi yaha lawol non may mi wondiri Allah yino Allah settidiane daram kay somi jippime live e joni vidéo ma mi posta ɗum kontam TikTok joni ke bisimillahi golle ɓuuri haala accam para ngare jaɓane hen mboɗo yima amatal ko sonni ko wiyam mi ƴeew faɗo mo jimmi fof mi ƴetto ɗo ngare kay
eyi ngare ngare soɗo jaɓa ngare awɗumi ngare eɓe gacce demgal ngare kay abono ngare soɗo jaɓa nguson haala Moussa Fouta wayo so awɗumi no gonde wawde demude gaɓe ngare kay ni ala soɓe ɗemmade ɓe namde la ilaha mbimi toɓɓiraɗo ndiyam haala entira ndiyam haala on so haalani ha mi wara ɗum bisimilla anga mbiɗana mo mama nek ma inde gawlo so ala dugo tan ɗan ɗon gawlo wona kaalo wona marode yar ngare voilà nude fama humba Moussa ngare jaɓe